அம்மரு செய்தி கண் ஏற்றெங்கில்லும் என் புத்திமா Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dental juli dendangal windarbe enen chadmin pop enen juro fof ko musidum Muhammad Khan dar adun he inshallah men jatto jinna men jatto seram men men jatti kede man haje won e musidum men kal ma jillo yillo ton inshallah rabbi adana njayen pendaw tv man haje woni ko yeb dum no fodi yeb dum ni ka ande hede kedno jiginon mana ha joni do njayen pendaw tv yottino ala an jewat and kam ko ni njayen pendaw tv fuddiri inshallah so allah haji men jotto ha jotto en mana ha joni gallo cheikh omar al fouti mana ha joni ina njuro don khalif men general on e tiano basiron tal tiagal dum payanto tiamna madani tal en calni dendagal cheikh omar tiagal dum mana ha joni en jewtidi e chairman tiam seydou nour tal imam juma dakar inshallah kang joge men fuddande mana ha joni golle njayen pendaw tv ko odo saha inshallah rabbi so allah newni kambe joge dudde hatan men golle de inshallah rabbi billahi arrahman arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندرابي جول بي بندرابي بنداو بندرابي فوتا بندرابي أدون أوفف إمين شلمنا أون سلمنا للإسلام إمين جورا أون نياغادي الله يا الله جبانين قولدي aduna o yettima do ganduda mejaaji radioji televisionji ko dum tan nawata gede de non nyaagaade Allah yo dum won ko ganduda ko ko beydoto wona ko ko ustoto nelaado sallallahu alaihi wasallam de won noddi to Arafat ko kam ko tan e sahaba be gonno kon wonno o yamiri o wi ko kalmi hande oɗo ñalawma falyuballighi shahidu minkum alghaib kala tawaɗo hande yo yettinmo tawaka ila yawmil qiyama ko halno ko nonnoon ko ɗiɗo e ɗiɗo wasailuji télévision ji e ko nande muɗum ko hen mbaweten yettinde kala ko jiɗɗen yettinde na walla o won ñingoɓe ɗum kono no ji heewi ko nafoore ko sila zu haddaini ko labi mo ngaduda tajerto ko bangeji didi na taje ko moji na taje ko boni nyaago den Allah yo wonan en ko tajata ko moji Allah wada hen majjere jetti non dum koreji di jangdena jange hen dina mum na jange hen imbe na caggito hen ko saggi ma wonan yimbe kadi jokkere endam ma won kadi tintinde yimbe be gede kewoji di fof kala ko hewi to leydi to kala ko hewi to wuro to yimbe be ganda dum ko e minute goto aduna o fof na wayi hawdude kala to bi penda woni na wawi halede kongol goto kambe fof be kawra hen dum don no non ne ko puddu don ko hunde majjere sabu ne laddu sallallahu alaihi wasallam bi man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati kala puddu do ko moji so neddo rewi hen omo heba hen baraji ha kala gamdo rewi hen omo heba hen baraji ha yawmal qiyamati non neddo sono fuddo tan yo fuddu ko moji non on fuddi do ko moji dum do kadi ko beydare yo wonan on beydare taw ustare ala hen taw kon beydo tobe tan ila al amam ala yati de tiagal sabu nelaadu sallallahu alaihi wasallam o wi a'udhu billahi min al hawli ba'da al kawri moolaare woni e ustaare caggal ne neɗɗo ɓeydino non yo allah waɗan en ɗum ɓeydare min calmina ɓesngu penda fof ɗo wawi wonde min calmina fuutankoɓeɓe fof ɗo wawi wonde min calmina aduna o fof ɗo wawi wonde ɗum ɗo eɗen mbawi naftorade hen ko heewi e diine men e aadaji men e kotki men e gueɗe men fof no wawi addude kadi ballodiral kala ko sohla ne yimɓe ɓe no wawi wallodirde hen ɗum ɗo noon ko hunde nafoore min beltima hen min mbaɗimon hen tasiye yani encouragé mela oɗon jaara yesso
ko golle non namna ki ambe namni ko katon tagal namni ko softende namni ko wasde habde kala ko moddi bendi non dum hen kala ko feewani ko addata fitna ko addata goddum fof cialo don yaltinde dum hen sabu dum do kongol gotol na way firtude aduna non yo won ko ganduda ko ko beydoto wana ko addata fitna non yo Allah wallu on yo Allah wallu on yum non min nyaago kala bi futanke kala pendaw najo yo jaggu hen ha Allah walla en ha dañen television men taw ko ko yaltata e aduna o fof non canal plus yirete ni kanyum ne ne yire non e aduna o fof dum kadi ko fuddade tan kullu bidaya sha'ab kala fuddode na satti kono non so boyi tan ko ko yettoto sabu ne laddo sallallahu alaihi wasallam de wa noddanno ko goto wonno ha wonno dido gede de na satti fuddode na satti kono himme makko yettini dum do yetti do dum non ko himme tan woni fof yo Allah wallu on min duwima hen yo Allah wad hen barke yo Allah wad hen tawfiq yo Allah wad hen majjere nyaagaade Allah yo Allah wadan mon hen majjere jahi sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam ciarna sey de min tanti ma ken min jurima ko ko min tan min hodi ne kidi burgo en ke ko do wan de tin no fiir en de kele ko duuji duuda ri Allah jaab ke de min en bari jigi njortu modi ke de be tan do fuddi do insha Allah min jigi njortu mod ma ya ri yaso al jeego do mon do men puddi kay de min bel tim no fiir en bi ke den dendangala pendaw njay pendaw tv yo ngandi ke de ni yaar ke de ni fuddi ke de puddi den ke ke galle men inshallah do on fuddire fuddire nak galle men hay nok en pagga kay nok fuddo nek do e galle men fuddire nak do e galle galle cheikh omar fouti do fuddire cheikh seyde duwim ke di kanyum uddit e nyaage na fono cheikh seyde wi ne na fum jaggen hen ke en fon dende kal ko jiden hen ko feewan kal tere do na feew inshallah cheikh ko do fuddire al hado inshallah ke men batti jonde baani tawana go wana dira tat insha Allah ya sa Allah ne on fof min tanne min juure tabarakam ya salam ta mamma du sayyidikan alhamdulillah jom wa ta gu penyo mi gi geno ba jo jom jayi ngi dun daro tobe ko bana